Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Naam, musidɓe julɓe tedduɓe, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ka radio Laawol Kisal ɗo de. Haray men salmini on nokku kala ko hikkorɗon e ley leydi Allah subhanahu wa ta'ala nden. Haray ɗo men inna assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Haray ɗo men inna on fof kadi ko saɗi ko tooli ka radio Laawol Kisal ɗo, haray no anndirɗen non e jumaare be jumaare, haray ɗen mari fottugol ɗo de, invita seehuɓe men mawnuɓe ka radio meɗen ɗo de, fii yo ɓe wallito en yewtude ko fii tele maka diina meɗen. Haray ɗum ɗon e jumaare wo, ɗum ɗon en wowti ɗum ɗon jooni. Haray hannde noon kadi ɗen inviti seehuɓe men tedduɓe kadi, haray ɓee ɗo kadi na hannde woni ko ɓe fuɗɗi arde ka radio ɗo ɗe. Haray ɗen inna ɓe ko sari maɓɓe, ko tooli maɓɓe, haray kamɓe e koto maɓɓe en ɓe fof maɓɓe, ɓe naata ga ɓe wallito en. Haray yo Allah subhanahu wa ta'ala on waɗan ɓe ɗum ɗon joddi aljanna, yoɓa mawɓe maɓɓe ɓen ko tawi kon daranike ɓe haa tawi famille on fof tawa waaway naatude, waajo yimɓe ɓen. Hara so ɓen ɗo kadi haray ko yettuɗen Allah wo hino ɓuri fanɗude, e kadi ko weltaniɗen mawɓe men ɓen wo kadi hino ɓuri fanɗude. En torike Allah yo Allah yurme mawɓe men ɓen fof no ɓe yurmirana en noon ko wonnoɗen boobooɓe. Haray ɓee ɗo seehuɓe ɓe invituɗen hannde wontuduɓe e meɗen ɗo ɗe, haray ɓe fof eɗen anndi ɓe, haray ko ɓee ɗo maakete Oustaz Souaibou, ɓee ɗo ko France woni, ko Lille woni ko ɓe woni, no anndirɗen noon. Ɓee ɗo ko geɗal ɓe Alhajji Boubacar en e Hajja Kajjatu en, haray ɓee ɗo noon ko Gonngoore woni ko mawɓe maɓɓe ɓen woni ko iwi, kono haray ɓe ari, ɓe jooɗi Linsan, wona présentirɗen noon koto maɓɓe nde a ñande. Haray ko Linsan woni ko ɓe jooɗi, haray noon ɓee ɗo kadi ɓe duɗike junngo ben maɓɓe, e almuudooɓe ben maɓɓe, e junngo Oustaz Saydou Ba, mi sikki de, so tawi hara ko noon woniri Oustaz en. Donc haray ɗon kadi haray ko wonɓe janngude kadi haray ka lekkol, ko ɓe heɓuno lycée, haray ɓe seenino France ga, ko wiyetee Lille, haray ko ɗon ɓe woni, ko ɗon ɓe waɗi université maɓɓe on, haray alhamdulillah. En ɗon kadi ko welo welo molanaango, so tawi hara en naɓidi diina kan wo, e fii laaharan wo, e fii aduna on wo, so ɓe haray ɗum ɗo ko welo welo molanaango wonande enen julɓe ɓen. Haray ko ɗon ɓe waɗi université maɓɓe on Lille ɗon, haray nini hiɓe gollude ɗon, Allah no waɗi arsike maɓɓe on ɗon, haray ko ingénieur ɓe, haray ɓe gollude ɗon entreprise moƴƴinay ɓe train, haray vraiment oti weltori ɗum ɗon kadi fota ko wona seeɗa. Haray ɗum ɗo kadi ko exemple labaaɗo fii sagataaɓe men wonɓe ɓen ga, hina fii goɗɗo hino janngi ka diina, hatta o jannga kadi o heɓa no wuurira ka aduna makko ɗo ɗe, na fii kadi mo janngude fii ka aduna ɗo, hatta kadi o jannga e fii no tawra Allahu subhanahu wa ta'ala on oti no waawi naɓude ɗi kala. En torike Allah subhanahu wa ta'ala on yo Allah wallu ɓiɓɓe men ɓen fof hara ɓe waaway naɓudude ɗi ɗo, sabu na ɓiɓɓe men wonɓe ɓen ga kadi si waawi suka ɗi ɗo piiji, so ɓe sanzanay en aduna on moƴƴa ko wona seeɗa, yo Allah waɗu ɓiɓɓe men ɓen sabu sanzugol aduna on. Amina ya Rabbi. Hara ko sansirgol mo no moƴƴiri kadi. Amina ya Rabbi. Donc haray hiɓe suɓani en ɗo hannde fii qissa Annabi Yusuf. Haray ɗen jonnitude ɓe micro on ɓay haray jama on no habbi. Haray Oustaz men inni on ko saɗi ko tooli, haray men watti micro on e sookeeje mo, inchallah. Inchallah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Haray nde kiikiiɗeere ɗo hannde, si Allahu newni, en yewtay hoore nafooreeji e faamuuji ko waaweten ittude e qissa Annabi Yuusufa alayhi salaam. Haray on qissa ɗon de, haray buye meɗen hiɗen taƴini hino anndi mo e nder ko janngeten kon Qur'aani on, maa ko heɗotoɗen woɓɓe goo hino jannga, maa ɗum e nder ndaarugol o série moƴƴinaaɗo hoore muuɗum. Ɓay haray karmokooɓe men hooloraaɓe, haray holli wondema haray o série moƴƴinaaɗo haray hino hawrondiri e ko woni kon ka bindi. Hay so tawi holli ɓe ɓeyditi piiji seeɗa fii ɓeydugol laɓingol scénarioji ɗin. Kono haray karmokooɓe men hooloraaɓe ka meɗen holli wondema série moƴƴinaaɗo on hino hawrondiri e ko woni kon ka bindi. Haray ɗo ɗe Faandunde men nden wonaa fillitagol haray qissa on. Ko yaltingol haray nafooreeji e faamuuji ko heɓeten e qissa on haray. Kono fii heyɗintinugol haray anndugol men ngol qissa on haray eɗen waawi ñoggugol seeɗa. Fii no yimɓe ɓen ɓurora nafitorgol haray faa'idaaji ko waaweten yaltingol e muuɗum. Haray Annabi Yuusufa alayhi salaam ko ɓe geɗal Annabi Yaaquub. Hari ko ɓe ɓiɓɓe 12. Annabi Yuusufu e neene gooto muuɗum watti ɗon ɗe kadi 10 luttuɓe goo. Ɓen ɗon hara ko marɓe neene feere. Annabi Yaaquuba kamɓe ko ɓe geɗal Annabi Ishaaqa, ɓen ɗon kadi ko geɗal Annabi Ibrahim alayhimu salaatu wassalaam. Hari Annabi Yaaquuba hino hiɗi Annabi Yuusufa e miñan muuɗum ɓuri ɓe ɓiɓɓe muuɗum luttuɓe. Ɗum ɗon waɗi haa ɓe ɓiɓɓe luttuɓe ɓe heɓi fewjoore haray ittugol Annabi Yuusufa yeeso baaben maɓɓe, suwa ɓe wara ɓe, maa ɗum ɓe naɓa ɓe e leydi woɗɗundi. Kono heɓi e maɓɓe fewjuɗo wondema hay so tawi hawri en waraali Annabi Yuusuf, kono jooni waɗen mo e koloyru, seteeɓe hara reway ɗon ɗe hocca mo, hara hannde kadi baaben meɗen iyataa mo yeeso muuɗum. Jooni ɓay haray Annabi Yuusufa hannde kadi wonda e maɓɓe, haray jooni ɓe yiltitoto ɓe hiɗa en. Ɓe lanndii baaben maɓɓe, baaben maɓɓe yo accidu ɓe e Annabi Yuusufa, ɓe yaha ka buruure, ka aynugol dammi. On tuma yeeso ɓe yewtii seeɗa, baaben maɓɓe newni ɓe yaadi Annabi Yuusuf. Kono ɓay ɓe yaadi Annabi Yuusuf, ɓe ƴetti mo, ɓe liɓi mo e koloyru. Ɓe dartii ɗon ɗe, haa seteeɓe ari, ƴoogoowo maɓɓe on yahi ukki julufe on ka koloyru, Annabi Yuusuf nangi ɓoggol ngol, o yaldi, tawi hiɓe takko ɗon kamɓe baba gootooɓe Annabi Yuusuf ɓen. Ɓe ari, ɓe inni ɓen seteeɓe wondema Annabi Yuusufa ko maccuɗo maɓɓe, ko suuɗani ko ɓay o hiɗaa golle. Annabi Yuusufa ɓay hino anndi so tawi hawri o fennii ɓe ɗon ɗe, o inni o ko ɓe baaba gooto, haray hiɓe waawi mo warude. O fanki, o wowlaali haqiiqa on no woniri non. O deƴƴi tun. On tuma ɓe yeeyi Annabi Yuusuf ɓen seteeɓe ɗon ɗe. Ɓen yaadi e Annabi Yuusufa haa Misira, ɗum ko Égypte. Hari wonno ɗon on tuma premier ministre Égypte on, wiyetee ɗon Azizu Misira, hari mo faalaa soodugol paykun. On tuma o hawrondiri Annabi Yuusuf, o soodi Annabi Yuusuf. O présenti Annabi Yuusuf ɓeyngu makko, o inni ɓeyngu makko haray yo ɓe jogito mo moƴƴa, haray himo waawi mo wonangol ɓe moƴƴere haray yeeso. Ko non Annabi Yuusufa woniri ka maɓɓe ɗon de, haa o njanɗi. Kono ɓeyngu lanɗo o sooduɗo mo, hiɗi mo giggol tiiɗungol. Ɗum waɗi haa ñande goo, ɓay ɓe weddodii ka suudu, o ɗaɓɓir Annabi Yuusufa ko boni. Annabi Yuusufa salitii jaabagol mo, ɓe ɗaɓɓi dogugol, on tuma ɓe jokkondiri. E nder ko ɓe dogata kon, ɓe tawi lanɗo on hino ka dambugal. Debbo on atti ƴettugol haala, o kansi Annabi Yuusuf. O inni wondema ko Annabi Yuusufa ɗaɓɓiri mo ko boni. Annabi Yuusufa yeddi, inni o ko suddiiɗo on ɗaɓɓiri lan ko boni. Goɗɗo jeyaaɗo e famille suddiiɗo on, tawanooɗo on ɗon ñaawiri mbaandeeji ɗin. Hari o tawaaka, mais O inni, haray jooni ko waɗeten ko en ndaaru maandeeji ɗin. Si tawi hawri doloke Annabi Yuusufa on, ko ɓaawo seekori, ɗum non haray hino holli wondema ko kanko woni e wowlugol goonga, suddiiɗo on fenay woni. Amma non doloke on, si tawi hawri ko yeeso o seekori, ɗum ɗon haray hino holli wondema ko debbo on woni e wowlugol goonga, Annabi Yuusuf haray wonaa goonga woni e wowlude. Ɓe ndaari, ɓe tawi doloke on ko ɓaawo seekori. Ɓe anndi wondema haray ko debbo on ɗaɓɓiri ko boni Annabi Yuusuf. Wonaa Annabi Yuusufa ɗaɓɓiri debbo on ko boni. On tuma, lanɗo on muññi Annabi Yuusuf, inni torike mo yo muñño. O feli suddiiɗo makko on. Kono no saa'i on woni e yaarugol non, haray kon ko waɗi ɗon de fuɗɗii saakitagol ka saare. Rewɓe buy fuɗɗii wowlude fii muuɗum. Ɗum waɗi haa ɓeyngu lanɗo on nodditi ɓen suddiiɓe wonɓe e saakitugol kan haala ka saare. O nodditi ɓe ka makko, o inviti ɓe, o addani ɓe ñaameteeji, hara ko ñaameteeji taƴirteeɗi laɗɗe. Ɓay o anndi ɓe fuɗɗike ñaamugol, on tuma o noddi Annabi Yuusuf, Annabi Yuusufa yo yaltitu e maɓɓe. Ɓay ɓe yi'i Annabi Yuusuf, ɓe mugaa, ɓe watti taƴugol kolli maɓɓe ɗin, sabu ko hawni ɓe kon ngari Annabi Yuusufa on. On tuma suddiiɗo on inni wondema awa ko fii oo ɗoo ɗe, wonɗo on lan e pelirgol ka saare. Ɓay ɓen suddiiɓe ɓe yi'i Annabi Yuusuf, kamɓe kadi ɓe fuɗɗii ɗaɓɓirgol Annabi Yuusufa ko boni. Annabi Yuusufa tawi, si tawi hawri ɓe luttii o alhaali ɗoo ɗe, hannde ɓe waawi hoore maɓɓe, kono ɓe anndaa janngo si tawi hawri ɓe kontinee e waawugol hoore maɓɓe. Ɓe tori Allah, haray Allahu yo woɗɗintunu ɓe, haray ɗii sababuuji bonki ɗoo ɗe. On tuma, ɗum hawrondiri, lanɗo on ɓay tawi haala kan saakitike ka saare moƴƴa. O inni jooni, o waɗay haala kan hoore Annabi Yuusuf fii laɓɓingol ɓeyngu makko. O nangi Annabi Yuusufa, o sokoyi, o inni wondema ko Annabi Yuusufu ɗaɓɓirnoo ko boni ɓeyngu makko, fii laɓɓingol ɓeyngu makko. On tuma Annabi Yuusuf sokoyaa ka kaso ton ɗe. Ɓe woni ton ɗe ko yahata bono duuɓi 7 maa duuɓi 10, haray karmokooɓe ɓen hino yeddondiri seeɗa hoore duuɓi ko ɓe feƴƴinnoo kon ka kaso ton ɗe. Ɓay Allaahu hoddiri yaltingol ɓe, Allaahu o hoyɗini lanɗo njano on koyɗol. Koyɗol ngol ɓay hewtinaama wowɓe ɓen fiɗugol koyɗi ka nokkuure ɗon ɗe, hay gooto e maɓɓe waawaali fiɗugol ngol koyɗol ɗon ɗe. Kono goɗɗo goo sokidanooɗo e Annabi Yuusuf, mo Annabi Yuusuf firannoo koyɗol, waɗiri wano Annabi Yuusuf firirnoo non tigiri, on non annditi fii Annabi Yuusuf, o inni, "Imminee lan, min lan anndi goɗɗo waawɗo firugol koyɗi." On tawoyi Annabi Yuusuf, on tuma ɓay Annabi Yuusufa firii koyɗol ngol, lanɗo on yamiri Annabi Yuusufa yo yaltine. Annabi Yuusufa yaltinaa, ɓay o ari o yewtidi e lanɗo on, lanɗo on holni mo, inni hannde kadi ko huɓindiiɗo e Misira ɗon ɗe. Ɓay Annabi Yuusuf iwi ɗon ɗe occasion, haray no o waawirta wallugol leydi ndin e ardagol e banngeeji buy, on tuma o proposani lanɗo on yo noomu mo hoore économie leydi ndin. Ɓay himo anndi himo gayna fii muuɗum, Annabi Yuusuf on tuma lammina hoore leydi ndin fii gifugol économie leydi ndin. Ɗum non hawrondiri e duuɓi arayɗi ɗon ɗe, e nder duuɓi 7 hara ndiyan hino arde, Ɗum ɗon hino jeyanol e firo koyɗol lanɗo on hoyɗunoo kon. Haray e nder ɗin duuɓi ɗon jeɗɗi, haray hiɓe haani remugol, ɓe marana fii duuɓi jeɗɗi kokke arayɗi kadi yeeso ɗum ɗon de. On tuma Annabi Yuusuf waawi organisugol ɗum ɗon fof, feƴƴiri no haaniri non tigi. Ɓe geri, ɓe remi ko yonata fii ɗin duuɓi ɗon fof. Ɓay duuɓi kokke ɗin fuɗɗike, heege ngen hewti nokkeeli buy. Ɓay ko kamɓe tun Misira ɗon de humpitinoo fii muɗum, waawi préparagol fii muɗum. Ɗeya leyɗeele luttuɗe, hari hay gooto anndaali fii muɗum, hay gooto préparaaki fii muɗum. Woni jooni fof ko Misira arta ɗaɓɓugol ñaametee. Heege ngen hewtoyi ka Annabi Yaaquuba en tooɗe, ka ɓe woni ton de. Ɗum waɗi haa baaba gootooɓe Annabi Yuusufu ɓen, kamɓe kadi ɓe ari Misira fii ɗaɓɓugol ñaametee. Ɓay ɓe ari Misira, Annabi Yuusufa annditi ɓe, kono kamɓe ɓe annditaali mo. Fowna ka ɓe yiltotoo, Annabi Yuusufa inni ɓe, haray si on artoyay deuxième fois, haray arde e singiraawo mon luttuɗo on, maa ɗum haray metantaa on. Ɓay hari Annabi Yuusufa hino faalaa haray yiitugol singa muɗum, neene gootoojo maɓɓe on. On tuma ɓe yahi, ɓe yewti baaben maɓɓe fii muɗum. Ɓaawo ɓe yeddondiri seeɗa fii muɗum, baaben maɓɓe newnani ɓe, ɓe ardoyi e miñan maɓɓe, neene gootoojo Annabi Yuusufa on. On ko Bunyamin o wiyetee. Ɓay ɓe ardi, Annabi Yuusufa ɗaɓɓi plan fii no singa maɓɓe luttida e maɓɓe. Hari ɓe anndi wondema ka sariya Annabi Yaaquuba, si nguyka tabitii hoore goɗɗo, haray ko kanko haray wonta njoddi ko wujji kon haray. On tuma ɓe ɗaɓɓi plan, ɓe ƴetti haray etirde nden. Hino wi'a wondema hari ko kaŋŋe maa kaalisi nde moƴƴiniraa. Ɓe waɗi nde ka donngal Bunyamin, miñan maɓɓe. Ɓe acci haa ɓe fokkiti. On tuma ɓe noddi ɓe, ɓe inni ɓe ko on wuyɓe. Ɓeya lannditi ko honɗum hatti ɗon. Ɓe inni wo ko etirde lanɗo on men hatti. On tuma ɓeya yeddi, inni, "Wallaahi, men araali e ndii leydi fii bonnugol ndi, men wonaa wuyɓe." On tuma, ko ɗon de Annabi Yuusuf ɓay no anndi haray ko honɗum woni sariya maɓɓe on. Annabi Yuusuf lanndi, "Awa haray ko honɗum woni njoddi ndin? So tawi hawri, men tawi ko wujjaa kon e donngal goɗɗo e mooɗon." Ɓe jaabii, haray sariya maɓɓe on no wi'iri non, wondema haray ko mo tawaa on e donngal muɗum, ko kanko haray wonta njoddi ko wujjaa kon. On tuma, ɓe fuɗɗori dolle ɓeya luttuɓe, ɓe sakkitori donngal Bunyamin ngal, ɓe yaltini haray sariyaare nden e donngal Bunyamin ngal. On tuma ɓe tabintinni ko ɓe haldunoo kon. Kono kamɓe singiraaɓe ɓen, ɓe jeeji lanɗo on, Annabi Yuusuf, ɓe inni haray baaben o ko nayeejo. Haray ɓe sipportataa seedugol e makko. Jooni ko waɗata, ƴettu goɗɗo goo e amen lonto makko. On tuma Annabi Yuusufa ɓe jaabi wondema o haray ɓe tooñi. Si ɓe nangitiri goɗɗo bonnere goɗɗo goo, haray ɓe tooñi, ɓe wattaa ɗum kamɓe. On tuma ɓay ɓe taƴike hettugol Bunyamin, hooreejo maɓɓe on, heccuɗo on e ɓe fow, on ɗon inni, "Jooni, onon yilte, ɓay haray ɓeynguure nden hino habii on heege, hino tampini ɓe. Onon yilte jooni, yewtoyon kadi baaben meɗen ko feƴƴi kon. Min haray non, mi luttay ɗoo de, mi waawataa iwgol ɗoo de fanna maa mi hettaali Bunyamin, maa ɗum baaben an inna lan waawi yiltagol." Ɓe yiltiti, ɓe fillitanii baaben maɓɓe. On tuma ɓe artitoyi kadi, ɓay hari heege ngen hino continue. Ɓay ɓe artiti ɗiɗaɓun ɗun, Annabi Yuusufa anndintinii ɓe. On tuma ɓe welliti ɗon nde Annabi Yuusufa inni haray feloore alaa hoore maɓɓe. O yaafanike ɓe. On tuma o jonni ɗon ɗe o lusitunooɗo jano maɓɓe on, dolokke maɓɓe, yo yaadu on dolokke ɗon ɗe, o willo e yeeso baabe maɓɓe ngon, ɓe maɓɓe haray hettitay ndarɗe mun ɗen, hari ɓe wumi ɗi, sabu ko ɓe wonnoo kon wullugol fii suudu Annabi Yuusuf. On tuma, on non o ari, hari himo jonnaa puccu, o ari, o yotti nulal ngal, o willi dolokke on ka yeeso baabe maɓɓe, baabe maɓɓe hettiti giiɗe maɓɓe ɗen. On tuma ɓe mooɓi ɓeynguure maɓɓe nden fow, sonnaaɓe, ɓiɓɓe e taaniraaɓe fow, ɓe ari, ɓe tawi Annabi Yuusuf Misira ɗon ɗe, ɓe luttiti ɗon ɗe, haray ko ɓen ɗon ɗe, haray woni leñol Bani Israa'iila ngol haray. Haray ka ɗaɓɓinɗinnugol, en innay ko ɗun ɗon ɗe haray woni haray qissa Annabi Yuusufu on. Haray jooni non en arta e faamuuji e nafooreeji ko waaweten ittugol e o qissa ɗoo ɗe. Haray hiɗen wi'a wondema qissaaji wonɗi ɗin ka Qur'aani, ɗi fow haray hiɗi mari hikma ko ɗi kafi. Ko fii yo ɗi wonan waaju wonande hekkitiiɓe ɓen. Yimɓe moƴƴuɓe ɓen ɓe taskoo ɗi, yimɓe bonɓe ɓen kadi ɓe taskoo ɗi, ɓe annda kala waɗɗo golle ɓee ɗoo ɗe. Haray yo ɓe anndu wondema kamɓe kadi heɓayɓe ko heɓunoo ɓen ɗon kon. Foti ko teddungal maa ko koyran. Haray si en ƴetti ono yimɓe Annabi Nuuhu ɓen, Allaahu hino yewti en fii maɓɓe ka Qur'aani. Haray hiɗen anndi ko honɗun wonnoo sabu letteede ɓe, ko sabu ko ɓe feƴƴintinni kon hoore moƴƴunooɓe maɓɓe ɓen. Waddan wa Suwa'an wa Yaguusa wa Ya'uuqa wa Nasra. Ɓe teddini ɓe haa ɓe watti ɓe rewugol. Si tawii hawri en anndi wondema ko wonnoo sabu letteede ɓe, ko sabu ko ɓe feƴƴintinni kon hoore moƴƴuɓe maɓɓe ɓen, enen kadi hara en rentoto, hara en waɗaali siga muuɗum. Hara en ɗaɓɓiraali ballal moƴƴuɓe men ɓen. Hara ñande wo ñande hiɗen janngude ka Faatiha meɗen, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu." Ko an tun men rewata, ko an tun men ɗaɓɓirta ballal. Yaha non ɗaɓɓira ballal goɗɗo mayɗo mo annduɗaa waawataa ma nafude, waawataa ma lorrude. Ko wano non kadi, haray en rentoto wano darnugol hoore qaburuuji maɓɓe ɗin, hara hitaande ɓe en waɗanay ɓe iidiire ka fotteten, hara non hiɗen anndi wondema ɗum ɗon ɗe wonaa ko Allaahu yamiri, ko ko Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallama harminani en. Kamɓe tigi ɓe inni wondema wata ɓe waɗane iidiire. Waɗane non goɗɗo goo iidiire. Hara en anndi wondema ɗum ɗon ɗe wonaa ko haani. Ko wano non kadi hara en fowtataa juulen e qaburuuji maɓɓe ɗin, wono ɗum woniri e nokkuuli goo ka meɗen. Ɗum ɗon fof, si en waajitorii haray qissa Annabi Nuuhu on, kamɓe e yimɓe maɓɓe ɓen, haray en rentoto siga ɗin piiji ɗon ɗe. Ko wano non kadi, si en ndaari wono qissa Annabi Suwaybu on, en annday wondema ko honɗum wonno sabu halkeede ɓe, ko tawde hari ɓe timmintaa etugol ngol. Haray kala jannguɗo on qissa ɗon ɗe, si tawi hawri ko o yeeyoowo, haray kala mo o yeeyi, o geray o timmina, haray ko eti kon haray. Foti ko yeeyayɗo teewu, ma yeeyayɗo céréale, wono maaro, ma foñe, kala ko woni ko etetee, haray himo anndi wondema so o timminaali, haray himo habbii nde heɓa mo ko heɓunoo yimɓe Annabi Suwaybu ɓen. Ko wano non kadi haray ɓe yahay ɓe sooda marchandise ji on wa Asie ni, haray kamɓe kadi hiɓe, yo ɓe anndu wondema so tawi hawri ɓe yahii ton ɗe, ɓe inni ɓe ɗaɓɓiray yeeyayɗo on ɗuytugol qualité produit on fii no, fii on no jippora. Ɓe ara ɓe yeeya ɗum yimɓe ɓen. Hara ɓe anndi wondema wonaa piiji moƴƴuɗi ɓe woni e yeeyugol, kamɓe kadi haray yo ɓe habbo nde heɓata ɓe ko heɓunoo yimɓe Annabi Suwaybu ɓen. Ko wano non kadi, si en ƴetti kadi wono qissa Fir'awna, wonnooɗo hari himo lo'ini fedde e yimɓe makko ɓen. So tawi hawri on tigi mawnintinnike, on tigi hara fonnaali, nunɗaali hakkunde yimɓe ɓe du'anoo nunɗude hakkunde muɗum. Foti ko jon galle hara o fonnaali hakkunde ɓeynguure makko nden, himo ɓurni sonnaaɓe goo hoore woɓɓe goo, himo ɓurni ɓiɓɓe goo hoore ɓiɓɓe goo, maa ɗum hara ko lamminaaɗo e nokkuure, hara e nder laamateeri makko ndin o fonnaa yimɓe ɓen fow. Himo ɓurni woɓɓe goo hoore woɓɓe goo, hino mari, hino woodi marɓe privilège ji ɗin fow, hino woodi wonɓe e kurteede tun, hara kamɓe ɓe alaa nafitorgol hay fus e nafaaji ko woni kon e leydi ndin. Haray yo anndu wondema haray sooro makko on, haray ko habbiima kon, ko siga ko habbino kon kadi, ko siga ko heɓi kon, haray kadi Firawna. Haray ɗum non fow haray ko waajuuji, haray wonɗi e qissaaji ko Allahu sifani en ka Qur'aani makko. Ko fii ɗum, si en ndaari ka suuratu Huudi ɗaaɗe, ɓay o jantike qissaaji annabaaɓe buy, o daali, "Wa jaa'aka fi haadhihi al-haqqu wa maw'izatun wa dhikra lil mu'minin." Hino aruma e nde suuratu, o suuratu ɗoo ɗe, goonga. Maana ko men filliti ɗoo fop e qissaaji haray ko ko hatti gonɗugol. Alaa e muɗum ko luutondiri e haqiiqa on. Wa maw'izatun, e waaju. Haray hino e mum kadi waaju wonande kala jannguɗo qissa on faami. Ɓay haray o iyay ko heɓunoo ɓen yimɓe ɗon de, o annda kanko kadi so ñentinii ɓe, haray kan kadi ɗum ɗon de hino waawi mo heɓugol, haray o rentora sabu ɗum ɗon de. Wa dhikra, e anndintinnugol, lil mu'miniina, wonande gomɗinɓe ɓen. Haray hino jeyaa kadi e nafooreeji ko woni e kala qissaaji annabaaɓe ko jantaa kon ka Qur'aani, haray ɓeydugol tabintinnugol Nulaaɗo alayhi salaatu wassalaam. Ɓay haray ɓe tinay tampereeji kamɓe kadi ko ɓen ɗon heɓunoo, ɓe annda wondema haray ɗum ɗon ɗe wonaa kamɓe fuɗɗori, kamɓe kadi ɓe ɓurta waawugol muññagol tampereeji wonɗi ɗin e heɓugol ɓe. Ko ɗum ɓe innay e tafsiruuje goo, wondema suuratu Yuusuf e suuratu Huud ko jippinoo haray ko hitaande 10 nden e nulal maɓɓe. Nden hitaande ɗon nde haray hino hawrondiri e hitaande ka ɓe ɓuri heɓugol sunnu haray. Ko e nder hitaande ɗon nde haray sonnaajo maɓɓe on feƴƴini. Donc, e nder hitaande ɗon nde ko ɗum ɓe innata ko aamul huzni, ko hitaande sunnu. Ko e nder hitaande ɗon nde ɓe perdi fayda kala soutien wonnooɗo e haɗugol ɓe, e haɗugol yimɓe ɓen gaa e maɓɓe, fii taɓe hewtuɓe. On tuma Allahu jippini ɗin siratuuji ɗon ɗe hoore maɓɓe fii waawugol tabbintinnugol ɓe, hollugol ɓe wondema haray tampere ko ɓe woni kon heɓude, haray wonaa kamɓe fuɗɗori heɓuno kadi annabaaɓe ardiiɓe ɓe haray. Haray si en ƴetti wano o qissa ɗoo ɗe, qissa annabi Yuusufu on, ɓay haray ko o ɗoo ɗe woni teemu men on hannde, haray hiɗen heɓa e makko nafooreeji ɗuuɗuɗi. Haray hino jeyaa e ɗin nafooreeji hollugol tabintinnugol annabaaku Nulaaɗo on, sallallahu alayhi wa sallam. Ɓay fow hino seediti hari Nulaaɗo, sallallahu alayhi wa sallam, ɓe waawataa janngude, ɓe waawataa winndude. Ɓe ukkondiraa e yimɓe diina annasaara ma alyahuuda, wona hara ko ɓen ɗon ɗe sifaniiɓe o qissa ɗoo ɗe. Ɓe waawi non waɗugol qissa on, hara hiɓe yanñi, hara no ɓe sifori non luutondiraa hay e fuy e ko woni kon ka defte ahlul kitaabi. Ɗum ɗon holli wondema haray ɗum ɗon ɗe waawi wonde wo so tawi hawri ko kuymorde e Allah. Ko fii ɗum haray o qissa ɗoo de, haray hino jeyaa e hikma makko, tabintinnugol, gonɗugol nelal Nulaaɗo ngal sallallahu alayhi wa sallam. Ɓay haray wono innirɗen non, haray qissa on ko qissa labaaɗo, ko qissa laaɓuɗo, ko qissa yiñaaɗo moƴƴa. Haray so tawi hawriino tun koko ɓe heɓɓitanii hoore maɓɓe, haray heɓotono e muɗum piiji buy ko hawrondirta e goonga on. Nde tawnoo non haray kala ko ɓe jantii e nder qissa on hino hawrondiri e haqiiqa on, hino hawrondiri e ko windi kon ka defte ahlul kitaabi, ɗum ɗon holli wondema haray ɗum ɗoo de ko immorde e Allah, wonaa immorde e maɓɓe kamɓe tigiri. Haray ko faayida arano on mo waaweten ittugol o qissa ɗoo de. Haray jeyaa kadi e faayidaaji ko heɓeten o qissa ɗoo de, wondema o qissa ɗoo de ko qissa jeyaaɗo e ko ɓura labeyde e qissaaji ɗin. Sabu hino e makko haray évolution ji buy. Hino e makko iwugol e situation yaa e situation goo de, iwugol e tampere yaa e tampere goo, ma iwugol e tampere ara e maloore, ma iwugol e koyran ara e teddungal, ma iwugol e laamu, iwugol e jeyeede ara e laamu kan, ma sertugol welduɓe e mooɓondirgol ɓe kadi yeeso muɗum, iwgol e sunnu ara e weltaare, haray piiji buy émotion ji haray hino e qissa on haray. Giggol kadi hino e muɗum hollugol ko hono giggol dolniri, haray ɗii piiji ɗoo fof hino jeyaa e piiji labinɗe qissa on haray. Haray hino jeyaa kadi e faayidaaji o qissa ɗoo de, haray hollugol en lasli firugol koyɗi. Haray hiɗen faama o qissa ɗoo de, wondema gandal firugol koyɗi ko jeyaa ɗum e gande himmuɗe moƴƴa. Allaahu hino okka ngal gandal ɗon de mo o faalaa e jeyaaɓe makko ɓen. Haray kay non ko faameten e qissa on ko wondema haray règle on fii firugol koyɗi ɗin, haray ko nandugol piiji ɗin. Ko nandugol piiji ɗin ka innde e ka sifa. Si en ndaari ko honno Annabi Yaaquuba firiri koyɗol Annabi Yuusufa ngol, alayhima salam, haray naange ngen e lewru ndun e koode ɗen 11, haray en taway règle nandugol hino e muɗum. Sabu haray annoora on, haray ko jeyaa ɗum e zinatu samaa'i, haray koko labinta kammu, ko jeyaa ɗum e ko labinta kammu. Haray kadi nafooje buy kadi hino iwa e muɗum. Haray annabaaɓe ɓen kamɓe kadi, ko non ɓe sifori, ko ɓe annoora, ko ɓe fewnayɓe jamaa on haray. Donc, nde wonno lewru ndun e naange ngen e koode ɗen ko jalbinay ɗum, ko fewnay ɗum yimɓe ɓen ka niɓe, ko wano non kadi annabaaɓe ɓen kamɓe kadi ɓe woniri fewnayɓe yimɓe ɓen ka hoore leydi ɗoo de. Haray hiɗen faama haray ngol ombondirgol ɗon de. Haray hiɗen faama kadi wondema ɗon de haray naange ngen ko kamɓe woni yumma Annabi Yuusuf. Ɓay haray naange, si en ndaari haray ko innde wonde féminin, ko innde haray rewɗinaande. Amma non qamaru on, kanko haray ko masculin, tawi hawri en firay e français, haray ko innde gorkinaande haray. Ɗum ɗon waɗi haray naange ngen ko représentunoo ko yumma maɓɓe, lewru ndun ko représentunoo ko baaben maɓɓe, koode ɗen ko représentunoo ko singiraaɓe maɓɓe ɓen. Ɓay won hollirɗen non, haray samsu on ko mu'annas, haray ko rewɗinaaɗo, ko fii ɗum haray ɗum ɗon wonani fii yumma maɓɓe, amma lewru ndun e koode ɗen, ɓay kañum ko muzakkaratun, ɗin ɗon ɗe ɗi wonani fii baaben maɓɓe e singiraaɓe maɓɓe ɓen. Hara hiɗen faama kadi e nder firugol koyɗol ngol, wondema haray aaden sujjuɗo, haray ko o mawninɗo, ko o horminɗo mo sujjani on. Amma sujjanaaɗo on, kanko haray ko o mawninaaɗo, ko o horminaaɗo. Haray ko ɗum ɗon de tindini annabi Yaquba, wondema haray annabi Yusufa wonoyay aaden mawninaaɗo, horminaaɗo yeeso baaben makko e singiraaɓe makko ɓen. Haray hiɗen faama kadi e o qissa ɗo ɗe, wondema so tawi hawri hiɗon mari projet wondanɗo e nafa moƴƴa, haray on duwaaka feññinangol mo yimɓe ɓen fof. Ma ɗum haray heɓoto haasotooɓe on fii moƴƴere ko heɓoton kon e projet on, ɓe gera on, ɓe waɗa pehe fii bonnangol on projet mon on haray. Ko fii ɗum ɓayi annabi Yusuf o sifanike baaben makko koyɗol makko ngol, baaben makko jaabi, "Ya bunayya, la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kayda." Ɓe maaki, "Ko an yo ɓinngel an, wata qissano koyɗol maa ngol siŋiraaɓe maaɗa ɓen, ɓe fewjana ma fewjoore fii bonnangol ma avenir ma on." Haray so tawi hawri hiɗen mari huunde hittunde e moƴƴa, haray en duwaaka yaltingol nde, feññinane nde jama on fof. Ma ɗum ɗon haray hino waawi wonde sabu haa men on o bona. Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, hiɓe maaki, "Ista'inu ala qada'il hawaiji bi kitmaniha, fa inna kulla dhi ni'matin mahsudun." Wallitore hoore hundugol haajuuji ɗin suuɗugol ɗi. Haray kala marɗo ne'ma, haray himo mari haasiɗo mo. Haray himo mari aaden bonaniiɗo mo, faalaaɗo ne'ma makko on yo iwu. Haray hino kadi e nafooreeji ko waaweten ittugol o qissa ɗo ɗe, wondema hino dagani goɗɗo nde o wowlata hoore goɗɗo ko o añi, so tawi hawri ko fii laaɓangol goɗɗo reedu. En yii ɗo de annabi Yaqub, o inni, "Fa yakidu laka kayda." Ɓe fewjane fewjoore. Ɗon de ɓe wowli singiraaɓe annabi Yusufa ɓen ko boni. Kono ko honno ɓe wowlirani ɗum? Ko fii rentingol annabi Yusuf, taw o filitano ɓe koyɗol maɓɓe ngol, ɗum ɗon wona haa ɓe haasoo mo, ɓe waɗa mo ko boni. Haray e misal, tawri goɗɗo ari diisinike on fii jiwo mo faalaa jombude, jiwo kawtaljo mooɗon, o landike on, so tawi hawri jiwo on alaa ellaaji, haray hino waɗɗii on nde sifanoɗon mo yeru ko annduɗon kon fii laaɓangol mo reedu. Ko wano non kadi, so tawi hawri goɗɗo ari ƴamugol ka mooɗon, jiwo mooɗon, hara hiɗon anndi humpitiiɗo fii makko, haray so on yahi o landike on non, yo sifano on, so tawi hawri si ko kanko himo waawuno okkugol on non de banndiraawo makko maa ɓiɗɗo makko, haray ko farilla e makko, haray yewtugol ɗon embere ko o anndi kon. Ɗum non haray kontetaake ñoore haray. Haray hiɗen faama kadi e o qissa ɗo de, wondema si neema heɓii goɗɗo, haray o neema ɗon de yawtay mo, hewta kadi ɓeynguure makko nden, hewta ɓiɓɓe makko ɓen, siɓɓe makko ɓen, e kala ɓadondiraaɓe makko ɓen haray. Haray ko honɗum faameten ɗum? Ko ka annabi Yaquba daali ɗo, maaki ɗon de, "Wa kadhalika yajtabika rabbuka wa yuallimuka min ta'wilil hadith wa yutimmu ni'matahu alayka wa ala ali Yaqub." Ɓe firi koyɗol ngol wondema haray Allahu neeminay annabi Yusufa, timmina neemaaji makko ɗin hoore makko. Ɓe ɓeyditi ɗon de haray, kono non kadi haray o timminoroyta kadi neemaaji makko ɗin hoore yimɓe annabi Yaquba ɓen. Ɓay haray neema on, so tawi hawri hewti goɗɗo, haray neema on yawtay mo, hewta kadi ɓee ɓe o wondi, ɓadondiraaɓe makko ɓen haray. Haray ko honɗum ɗum faameten ɗon de, ko wondema kala annduɗo ɗum ɗon de, haray o haasotaako siɗɗo makko fii ko heɓi moƴƴere. Ɓay haray o annday wondema moƴƴere Kon ko siɗɗo makko heɓi ɗon, haray kanko kadi hewtoyay mo kanko kadi. Haray ko nafa makko woni e muɗum. So on tigi faami ɗum ɗon de, haray on tigi añata hay gooto moƴƴere. Ɓay haray himo anndi wondema kanko tigi ko ɗum ɗon haray wonani moƴƴere fii hoore makko tigiri. Haray hiɗen faama kadi ɗo qissa ɗo de, wondema mo bee hino duwa nunɗude e fiññaakuuji mum ɗin. Si tawi hawri on tigi ko lamminaaɗo, haray on tigi no duwa nunɗude e laamateeri makko ndin. Si tawi hawri on tigi ko père de famille, ko jon galle, on tigi hino duwa nunɗude e ɓeynguure mum nden. Ma ɗum haray ɗum ɗon de haray waaway battingol no kaaniri hoore ko on tigi halfinaa kon. Ɗum ɗon waɗa hara piiji ɗin waɗiraali no on tigi eɓɓirnoo non. Haray sabu ko annabi Yaaquuba ɓurdinnoo kon ka giggol hakkunde ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, ɗum ɗon waɗi haa annabi Yuusuf waɗaa ko ko waɗaa, ɓe liɓoyaa e koloyru, ɓe ƴettaa ɗon de, ɓe yeeyoyaa Égypte, ɓe sokaa, ɓe tampinaa, ɓe heɓi tampireeji heewuɗi batte muɗum. Haray ko ɗum woni sabu muɗum ka lasli, ko ko wonnoo kon hari hiɓe ɓurdinno hakkunde geɗalɓe maɓɓe ɓen. Ko fii ɗum haray ɗum ɗon kadi en faamay haray e oo qissa ɗoo de, wondema ko huunde nde haanuɗen rentagol haray. Ɗen duwa fonnugol hakkunde ɓiɓɓe men ɓen, so tawi hawri hiɗen mari ɓeynguure, maa ɗum so tawi hawri hiɗen mari laamateeri kala ko halfina ɗen, hara hiɗen duwa fonnugol hakkunde laamateeri men ndin. Haray hiɗen faama kadi e oo qissa ɗoo de, wondema haray junuubu ko marɗum kata moƴƴa. Ko huunde nde on tigi haani rentagol. Ɓay ɓee ɓiɓɓe annabi Yaaquuba ɗoo de, ka ɓe deesidunoo yahugol waɗa annabi Yuusufa ko boni, ko ɓe miijinoo ko waɗugol ɗum ɗon tun tuuba, ɓe wontita yimɓe moƴƴuɓe. Ko ɗum ɓe innani, "Wa takunu min ba'dihi qawman salihin." Kono sabu kata on junuubu kon ko ɓe wannoo ɗon de, ɗum ɗon defi ɓe haray duumagol e goopi ɗin. Yeeso muɗum, ɓe wowli piiji buy hara naa non woniri. Ɓe waɗi kadibu moƴƴa yeeso muɗum, ɓe waɗi fenaande moƴƴa yeeso muɗum. Saanga ɓe lannditaa fii muɗum wo, ɓe yedda, ɓe wowla piiji hara naa non woniri. Ɗum ɗon waɗi ɓe luttaali e goopol ngol ngol ɓe wannoo ngol tun ka arande. Ɓe duumi toujours e goopi sabu kata goopol aranol ko ɓe wannoo kon. Ɗum ɗon holli wondema haray en duwaaka yawitagol hay fus. Ɗen duwa rentagol waɗugol goopi, ɓay ɗum ɗon haray wonay sabu goopi goo kadi yo artoy yeeso muɗum. Haray hiɗen duwa faamude kadi e oo qissa ɗoo de, wondema haray alhaali goɗɗo ko sakkitorde nden ndaaretee, wonaa fuɗɗoode nden. Haray ɓe ɓiɓɓe annabi Yaaquuba ɗoo de, ka fuɗɗoode ɓe wanno palje njane. Kono ɓay ka sakkitorde, ɓe tuubuno tuububuyee laaɓuɗo. Annabi Yuusufu muññanii ɓe. Ɗum ɗon holli wondema Allaahu yaafanike ɓe, ɓay ka koyɗol annabi Yuusuf, ɓe yaltituno hari ko ɓe koode. Ɗum ɗon holli haray wondema ɓe wonno yimɓe fewnooɓe ka sakkitorde maɓɓe. Ɗum ɗon holli haray mo bee alhaali mum on haray ko kono sakkitori non, ko ɗum ɗon haray woni ko himmi ko, wonaa no attori non haray. Hiɗen faama kadi e o qissa ɗoo de, wondema so tawi hawri boneeji ɗiɗi ɗi présentike, haray ɗen duwa ndaarude bone ɓurɗo on hayfugol, haray suɓoɗen on ɗon de. Ɓay ɗoo de, ɓe miijike warugol annabi Yuusuf, maa ɗum bugagol mo e leydi woɗɗundi. Ɓay hari hino e maɓɓe mo faalaaka yo ɓe waɗu annabi Yuusufa ko boni, kono mo anndi so o inni wondema wata ɓe waɗu mo hay fus, ɓe heɗotaako mo, o propose haray yo ɓe willo mo ka nder ko loyru. Ɗum ɗon holli wondema so tawi hawri en heɓi situation hara eɗen obligé suɓagol hakkunde boneji ɗiɗi, haray ko en suɓo bone ɓurɗo on hayfude haray. Haray hiɗen faama kadi e o qissa ɗo ɗe, wondema so tawi hawri goɗɗo waɗidi affaire e goɗɗo goo, hara ka lasili affaire on wona no haaniri non o waɗiri. Kono hari goɗɗo e maɓɓe hino majja haqiqa on tigiri, haray kanko o nangitirtaake ɗum non ɗe. Ɓayi ɗo ɗe, singiraaɓe Annabi Yusufu ɓen, ɓe yeeyi Annabi Yusuf, hari ɓe haalaano yeeyugol mo, ɓay na o maccuɗo maɓɓe. Kono ɓe sooduɓe mo, kamɓe hari ɓe annda. Allahu noddiri mo sara'an, ɓay ɓe soodunooɓe mo hari kamɓe ɓe annda wondema wona duwanooɗo yeeyeede. Ɗum ɗon holli wondema so tawi hawri on tigi hino majja haqiqa piiji ɗin, haray o nangitirtaake ɗi haray. Haray hiɗen faama kadi e o qissa ɗo ɗe, wondema hiɗen haani rentagol haray weddodagol e suddiiɓe fii wulugol fitina wota yanu e meɗen. Ɓay ɗo ɗe en yii wondema ko ɓay Annabi Yusuf e sonnaajo on ɓe weddodii, ko on tuma sonnaajo on waawi yaltingol himme e maɓɓe. Fof no ka ɓe weddodaano, hari sonnaajo on waawaali yaltintinnugol. Ko ɓay ɓe weddodii, ko on tuma o waawi yaltintinnugol haray himme ko maranno kon Annabi Yusuf. Ɗum ɗon holli haray wondema hiɗen duwa rentagol haray kala sababu waawayɗo en ɗowgol e ko boni. Haray hino jeyaa e muɗum rentagol weddodugol e suddiiɓe, hara ko non tun wondi e nokkuure. Ɗum ɗon haray hino waawi dolningol haray mbela e wonkiiji men ɗin haa ki foola en e waɗugol e ko haana. Haray hiɗen faama kadi e o qissa ɗo de, wondema ko Annabi Yusuf himmiranno suddiiɗo on, kono ɓe seli, ɓe ɗoftaaki mbela e wonki maɓɓe kin. Haray ɗum ɗon ne ko jeyaa ɗum e ko ɓattinta goɗɗo e Allah subhanahu wa ta'ala. Sabu haray himmugol ngol ɗum ɗon de, koko wonkin noddata goɗɗo e muɗum. Sabu wonkin kin ko wono Allahu daaliri non, ko ammaratun bissu. Ɗum ɗon koye tagoodi on tigi ndin woni. Kono so tawi hawri on tigi annditi wondema ko daroytoɗo yeeso Allah. Allahu ñaama mo fii ɗe golle ko ko o waɗi. O anndi wondema haray Allahu naadiroyay mo hiite sabu ɗen golle ɗon de. Sabu ɗum ɗon de o renti, o ɗoftaaki wonki makko kin, ɗum de haray koko o haanira bantireede. Wono Allahu daaliri non, "Wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa, fa innal jannata hiyal ma'wa." Amma on wulɗo daragol yeeso joomi makko, o haɗi wonki makko kin nga e beleɗe makki on, haray on non de haray werde makko nden, ko aljanna on wonoyta werde makko nden haray. Haray hino jeyaa kadi e ko sentinata ɗum non de, Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ka ɓe maaki ɗon de, hari ɓe kontude ɓe yimɓe njeɗɗo, heɓoyay ɓe ɗowdi ñande woni hara ɗowdi alaa sina ɗowdi arsi maɓɓe on. Gorko mo suddiiɗo, marɗo darnde moƴƴa, marɗo ngari moƴƴa, noddi ɗum, o inni, "Inni akhafullaha", min lan wula Allah, hara o nootaaki ko soddiiɗo on noddi mo kon e muɗum. Ɗum ɗon haray no holli wondema o waawi ɓurnugol giggol Allah ngol e hulgol Allah hoore mbela e wonki makko kin. Haray ɗum ɗon ne koko duwa mantireede. Haray ko honɗum woni himme mo neɗɗo waawete felireede? Ko so tawi hawri o ñiiɓi e muɗum, o felliti waɗugol mbela e wonki makko kin. Haray kadi hino jeyaa kadi e faamuuji ko heɓeten o qissa ɗo ɗe, wondema on mo liimaanu naati e ɓernde muɗum, o woni ko laɓɓinanɗo Allahu e fiññakeeji makko ɗin fof. Haray Allahu sembiniray mo, haray on liimaanu ɗon de e gondugol laɓɓinal makko ngal. O laɓɓina mo e kala nooneeji bonki, e kala nooneeji ko waawata sabiminugol goopi haray. Sabu si en janngi o aaya ɗo de ka Allahu daali ɗon de, "Wa hamma biha lawla an ra'a burhana rabbi, kadhalika linasrifa anhu su'a wal fahsha, innahu min ibadina al mukhlasin." Haray no woodi janngiiji ɗiɗi ka mukhlasina ɗon de, so tawi hawri en janngiri masugol laamu on poccal dow, haray ko fireten ko wondema himo jeyaa, jeyaaɓe laɓɓinaaɓe ɓen. Amma si en janngiri masirgol mo poccal ley, ɗon haray ko firirten himo jeyaa e jeyaaɓe amen laɓɓinɓe ɓen. Wonɓe ɓen haray hino laɓɓinani Allahu, hara ɓe jillindiraa hay fus e dewal maɓɓe ngal si wonaa laɓɓinangol fii Allahu subhanahu wa ta'ala. Ɓay non ɓe laɓɓinani Allahu golle maɓɓe ɗen, Allahu kamɓe kadi fii yoɓitugol ɓe laɓɓina ɓe gaa e kala ko boni, gaa e kala ko waɗanta ɓe sababu yanugol e goopi. Haray hino jeyaa kadi ko waaweten faamugol e o qissa ɗo de, wondema so tawi hawri en iyii sababuuji bone e nokkuure, haray ɗen duwaa iwgol e nden nokkuure ɗon de. Tawi hawri en anndi wondema si en woni o quartier ɗo de, haray délinquance hino développé e makko, haray ɗen haani eggugol on quartier ɗon de hoɗo yen nokku goo. Ɓay en iyii ɗo de Annabi Yusuf, ɓay tun o iyii wondema suddiiɗo on faalaama mo ɗaɓɓirgol ko boni, ɓe doguno ɓe yalti, ɓe daraaki ɗon de. Fii anndugol wondema si ɓe lutti ɗon de haray wonki maɓɓe kin no waawi ɓe foolugol. Ko wano non kadi haray enen kadi ɗen duwaa rentagol kala ka annduɗen haray sababu bone hino on nokku ɗon de, iwen e on nokku ɗon de, hara en luttaali ɗon de, haa ɗum ɗon de waawa en foolugol yanen e bone on haray. Haray hino jeyaa kadi e faamuuji ko heɓeten e o qissa ɗo de, wondema haray maandeeji ɗin hino jokke so tawi hawri seedeeɓe alaa. Haray ɗo de, ka ɓe arno, ɓe yeddondiri yeeso lanɗo on, suddiiɗo on inni wondema ko Annabi Yuusufu ɗaɓɓiri mo ko boni. Annabi Yuusufu kamɓe kadi ɓe jaabi wondema ko suddiiɗo on ɗaɓɓiri ɓe ko boni. Hari seede hay gooto alaa. On tuma heɓino e yimɓe suddiiɗo on ñaawuɗo, o inni haray jooni en ndaaray maandeeji ɗin. Si tawi hawri dolokke on ko yeeso o seekori, ɗum ɗon haray hino holli wondema ko suddiiɗo on mari goonga, Annabi Yuusuf haray ɓe o laali goonga. Si tawi hawri dolokke on ko ɓaawo seekori, ɗum ɗon haray hino holli wondema ko Annabi Yuusuf maaki goonga, haray suddiiɗo on o wowlaali goonga. Haray ñaawooje sariya buy haray hino baasi o règle ɗo de. Ko ɗum ɓe innata wano e misal, si tawi hawri resindirɓe ɗiɗo yeddondiri e jeyugol huunde. Si tawi hawri hara huunde nden ko ɓuraande anndireede suddiiɓe, haray ko suddiiɗo on haray jonnitete huunde nden, si tawi hawri seede alaa. Si tawi hawri huunde nden haray ko ɓuraande anndireede fii worɓe, haray ko gorko on haray hettata nden huunde ɗon de. Ɓay haray seede goo alaa, haray ɗon de ko ndaarete ko honɗum ɗum ɗon de ɓuri hanndugol e muuɗum. Haray eɗen faama ɗum ɗon kadi haray e o qissa ɗo de. Haray hiɗen faama kadi e o qissa ɗo de, wondema si tawi hawri goɗɗo kansaama huunde, haray hino waɗɗii mo laɓɓingol hoore makko. En yii ɗo de ɓay Annabi Yuusuf kansaama suddiiɗo on inni wondema ko kamɓe ɗaɓɓiri mo ko boni. Annabi Yuusuf acciraali ndi, hay so tawi hawri ko wirtugol suddiiɗo on, innugol ko suddiiɗo on ɗaɓɓiri ɓe ko boni, fii laɓɓingol hoore maɓɓe, ɓe wowluno, ɓe inni ko suddiiɗo on ɗaɓɓiri ɓe ko boni. So tawi hawri suddiiɗo on kansaano ɓe, Ɓe suurayno suddiiɗo on, kono ɓay suddiiɗo on kansiiɓe, fii laɓɓingol hoore maɓɓe, ɓe deƴƴaali tun. Ɓe innuno wondema o ko suddiiɗo on ɗaɓɓiri lan ko boni. Ɗum ɗon holli en haray wondema fii laɓɓingol hoore muɗum, hay so tawi hawri on tigi wirti goɗɗo goo, haray ɗum ɗon de, haray on tigi feletaake e muɗum, haray koko haani on tigi waɗi haray. Haray hiɗen faama kadi e qissa on, o qissa Nabi Yusufu ɗo de, haray ngari ko Annabi Yusufu marnoo kon. En yii wondema suddiiɓe ɓen, ɓe taƴuno kolli maɓɓe ɗin, ɓay Annabi Yusufu présentike yeeso maɓɓe. Ɗum ɗon no holli wondema haray Annabi Yusufu hari ko marnooɗo ngari moƴƴa. Haray hiɗen faama kadi e qissa on ɗo de, haray ngari interne ko ɓe marnoo kon, beauté interne, haray ɓernde nden ko laaɓunoo kon, ko woni kon hari hiɓe reenii moƴƴa. Sabu en yii wondema suddiiɗo o ɗaɓɓiriiɓe hoore muɗum, kono ɓe salitii. En yii kadi wondema kanko suddiiɗo on tigi o qirritike yeeso muɗum, o inni, "Ana rawadtuhu an nafsihi wa innahu la mina sadiqin." Wono kadi ɓe suddiiɓe kadi luttuɓe, ɓe inni, "Hasha lillahi ma alimna alayhi min su." Ɗum non fof haray hino seeditanno Annabi Yusuf wondema hari ko ɓe haanuɓe, ko ɓe hattuɓe e reenaare haray. Haray hino jeyaa e mum kadi ko faameten o qissa Annabi Yusuf ɗo de, wondema si goɗɗo woni e situation, hara ko suwa o woopa Allah, maa ɗum o heɓa tampere aduna gaa de, haray ko ɓurani mo haa nango ko suɓagol tampere aduna nden, diini woopugol Allah. Ɓay ɗo de Annabi Yusuf o yii wondema si o woni tun hakkunde ɓe suddiiɓe ɗo de, haray risque no woodi yo yanu e goopi. Ɓe ndaari ɓe tawi ko honɗum waawata ɓe rentingol ɗum non de, ko iwgol haray e nokkuure nden. Ɓe suɓii hannde kadi yahugol soke e kaso, diini luttitugol ɗon de haa yana on fitina ɗon de. Ɗum ɗon holli en wondema haray enen kadi si en heɓii siga on situation, hara ko suɓagol hakkunde woopugol Allah, maa ɗum heɓugol sonjaaji aduna gaa de. Haray ko suɓagol sonjaaji ɗin aduna gaa de, haray ɓuri haanude diini suusugol woopugol Allah. Ko fii ɗum, haray no woodi karmakooɓe innayɓe, "Min alamatil imani an yakraha al abdu an ya'uda fil kufri ba'da an anqadhahu Allahu minhu." Haray hino jeyaa e maandeeji liimaanu de goɗɗo añata yiltitagol e keefeeru ɓaawo Allahu danndi mo e muɗum. O añira yiltitagol e keefeeru wono o añirta bugeede e yiite. Haray hiɗen faama kadi e o qissa ɗo de, wondema haray hino haanani jeyaaɗo o, haray nde o ɗaɓɓirta Allah ballal, o ɗaɓɓira Allah reenugol mo, ga e sababuuji goopi. Hara o hooloraali hoore makko tun. Ɓay en yii Annabi Yusuf, o ɗaɓɓirno Allahu ballal, o inni, "Wa illa tasrif anni kaydahunna asbu ilayhinna wa akun minal jahilin." Haray ko ɗum kadi, sen ndaari kadi ka Fatiha kadi ɗaa de, ɓay Allahu daali, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Ko an tun men rewata, ko an tun men ɗaɓɓirta ballal. O hekkini ɗon de longingol en haray toragol mo non yo fewnu en. Fii anndingol en wondema haray ɗen maapori ballal makko ngal fii tabitugol e peewal haray. En waawataa yonnitorgol hoore mun, hoore men tun, hooloren hoore men tun. Haray eɗen faama ɗum ɗon kadi haray o qissa ɗo de. Haray eɗen faama kadi e o qissa ɗo de, wondema si tawi hawri ko a waajotooɗo, ko a karmokoojo, a heɓi occasion no yewtira goɗɗo, hara aɗa anndi o occasion ɗo de ko occasion moƴƴuɗo fii no heɗore, haray hiɗa haani yewtugol ɗon tigi. Ɓay ɓee sukaaɓe arnooɓe lanndi Annabi Yusuf yo firan ɓe koyɗol maɓɓe ngol, hari ɓe hoolike Annabi Yusuf moƴƴa. Ɓay ɓe ari ɓe lanndike Annabi Yusuf, Annabi Yusuf hino anndi hiɓe maapori Goɗɗum goo, har na firol ngol koyɗol ɗon tun. O profiti ɗon de, ɓay o yii hoolaare ko ɓe marani mo kon. O profiti ɗon de, o yewti ɓe fii tawhiidi. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. O yewti ɓe fii shirku e boneeji ko waawata wonde battane muɗum. O attori yewtugol ɓe fii alhaali makko on. O inni ɓe wondema o alhaali o mo mi woni e mum ɗo de, hara ko honɗum woni sabu haa mi hewti ɗo de? Ko sabu ko mi jokki kon diina laaɓuka kan. Ko woni kon lan rewde Allah kanko tun, lan wootinirani mo dewal, mi alaa kafindirde mo hay e fus. Ko ɗum non waɗi haa mi hewti o alhaali ɗo de. Ko ɓay o gayni yewtirgol non, o yewtiri alhaali makko on, o hikkiti ɗon de yewtirgol jooni konnguɗi jooni fii ɓeydugol kadi konvenkugol ɓe. On tuma non o firani ɓe haray koyɗol ko ɓe lanndii kon. Ɗum ɗon haray hino jeyaa haray e haqqille aaden waajotooɗo ma aaden jannayɗo, haray so o heɓii occasion no yewtira goɗɗo, hara mo anndi occasion ɗo de ko occasion moƴƴuɗo, on tigi waaway nanugol yewtere makko nden, haray o duwaaka accugol on occasion ɗon nde o feƴƴa, haray mo duwa profitugol o yewta on tigi, ko on tigi maapori kon haray. Haray ɗum ɗon kadi koko waaweten faamude o qissa ɗo de. Haray eɗen faama kadi o qissa ɗo de, wondema si goɗɗo heɓii difficultéji, haray hino daganoo mo nde o ɗaɓɓira ballal goɗɗo goo fii yaltugol e difficultéji ɗin. Maa ɗum nde o yewtata fii alhaali makko on. Ɗum non nde haray tawaaka e wonugol on tigi wakkiloraali Allah. Ɓay ɗo de Annabi Yuusuf o innuno o yaltina ko kaso, "Udkurni inda rabbika." Janto lan ka patron maaɗa. Anndintin patron maaɗa on wondema lan soka e tooñange ka kaso gaa de. Mbela ɗum non de hino wona sabu haa mi yaltine. Haray ɗum non de kadi hino faamoo o qissa ɗo de. Haray ɗaɓɓirgol goɗɗo ballal hara ko aadaaji wowɗi ɗin, ɗum non de haray tawaaka innugol on tigi hooloraali Allah. Haray ɗum non de hino jeyaa e aadaaji ɗin wonugol yoga e meɗen ɗaɓɓiray ballal yoga goo. Haray hino jeyaa kadi ko faameten e o qissa ɗo de, wondema haray hino haanani kala jannayɗo, haray nde o heɓata ikhlaasu timmuɗo e nder ko o jannata kon. O waɗa ɗum ɗon nde hara koko laɓɓinani Allaahu, hara o ɗaɓɓiraali ɗum ɗon nde hay fus. O ɗaɓɓiraali ɗum jawdi, o ɗaɓɓiraali ɗum jaahu, o ɗaɓɓiraali ɗum nafoore wo nafoore. Hara o salaaki jannugol goɗɗo sabu on ɗon nde okkaali mo goɗɗum, maa gollanaali mo, maa kurkanaaki mo. Ma hara o laaɓanaali mo reedu, sabu on ɗon nde waɗanaali mo siga ɗin piiji ɗon de. Sabu en yi'i ɗo de Annabi Yuusuf, o nelno o suka ɗo de, yo yahu, o anndintinna patron makko fii kaa makko on ka kaso. Kono o yalti, o yejjiti fii muɗum few, o annditaali. Ɓay o yiltitike, o yiiditi Annabi Yuusuf, Annabi Yuusuf felaali mo fii muɗum. O ɗaɓɓiri kadi Annabi Yuusuf service goo, Annabi Yuusuf jaabori mo, hala kadi o felaali mo hay fus, ko fii honɗum o yejjitani ko ko o nelnoo mo. Buy haray siga ɗin situation ji innay, ko ko mi waɗanno ma fop, yalta yejjita fii an, hannde kadi mi jaabotaako ma hay fus. Mais Annabi Yuusuf kamɓe ɓe jaaboraali non. Ɗum non haray hino holli wondema kala aaden wonɗo e jannude, haray mo duwa waɗirgol ɗum non nde fii Allaahu, hara o ɗaɓɓiraali ɗum hay fus e geɓe aduna. Hino jeyaa kadi e faamuuji ko heɓeten o qissa ɗo de, wondema so tawi hawri goɗɗo anndi wondema e nder wowduɓe ɓen fof ko kanko ɓurta gaynugol golle, haray mo duwa, haray feññingol ɗum ɗon de fii no heɓira golle ɗen. Hara o accaali goɗɗo goo mo haanaa ƴetta golle ɗen, hara kanko himo ɓurno hanndugol golle ɗen ɓuri on ɗon de. Ɓay ɗo de Annabi Yuusuf, himo anndi wondema so tawi hawri ko kanko halfina gérugol économie leydi ndin, haray ɗum ɗon de wonanday maslaha jamaa on fof. O fankaali, o jantino fii hoore makko, o inni, "Inni hafidun alim." ko mi waawuɗo reenugol moƴƴa, ko mi annduɗo kadi fii muɗum. Ko wano non kadi haray e misal, wano e juulirde, hara goɗɗo hino mari ganndal moƴƴa, himo mari kulol Allah moƴƴa. Hara hino woodi tonɗe kadi woɓɓe goo faalaaɓe heɓugol imaama on, kono hara kamɓe ɓe alaa kaliteeji waawayɗi ɓe newnangol heɓugol imaamaaku ngun hara hino timmi. Haray hino waɗɗii on ɗon nde o feññinta haray ɓural makko ngal, fii wota ɗum ɗon nde yanu e juuɗe ɓe ɓe gaynataa ɗaade. Ɗum ɗon nde haray tawaaka e mantugol hoore muɗum. Si tawi hawri on tigi ko waɗani ɗum ɗon nde, ko fii moƴƴere nden no tabiti, ko fii jama on no heɓira moƴƴere nden, wonaa fii hiɗangol hoore muɗum ardagol haray. Ɗum ɗon haray hino dagora non haray, ko fii ɗum Annabi Yusuf ɓe feññini haray ɓure ko ɓe mari kon, ɓe inni, "Inni hafizun alim." Tawi hawri on tigi ko fii ɗum ɗon nde waɗani haray, ɗum ɗon nde haray hino haani haray. Amma non on tigi si waɗi ɗum ɗon nde, hara ko fii hollitagol tun, ɗum ɗon haray dagotaako. Amma non tawi hawri ko fii masalaha jamaa on o ndaari, o tawi hawri ko kanko kepi ɗum ɗo ɗe, haray ko ɗum ɗon nde haray ɓuranta moƴƴangol jamaa on, haray ɗum ɗon nde haray koko haani o waɗi, haray hino waɗɗii mo waɗugol ɗum ɗon nde haray. Haray eɗen faama kadi e o qissa ɗo ɗe, wondema Allahu ko yaajuɗo dokke. Haray himo okka jeyaaɗo makko on moƴƴere aduna e moƴƴere laakara. Haray non moƴƴere laakara nden haray hino mari sababuuji ɗiɗi. Haray ko liimaanu e kulol Allah. Haray hiɗen faama kadi wondema haray moƴƴere laakara nden, haray hinde moƴƴi ɓuri moƴƴereeji aduna ɗin e kala e piiji wonɗi ka aduna gaaɗe. Haray non, sen faami ɗum non de, haray ɗen duwa noddugol wonki men kin hiɗinaki baraaji laakara ɗin. Hara en accaali ki, ki sunano fii ko ki heɓaali moƴƴereeji aduna gaaɗe. Si tawi hawri on tigi iyii moƴƴereeji aduna gaaɗe, ɗe on tigi waawataa heɓugol fii muɗum. On tigi muññinira wonki mun kin moƴƴereeji laakaraaji ko habbii mo kon. Wono Allahu daaliri non, "Wal ajrul akhirati khayrun lilladhina amanu wa kanu yattaqun." Hara hiɗen faama kadi e o qissa ɗo de, wondema haray sifugol goɗɗo ko boni, si tawi hawri himo wondi e maandeeji muɗum, ɗum non haray wonaa ko harmi. Sabu Annabi Yaquuba ɗo de, ɓay ɓiɓɓe makko ɓen ari inni wondema Bunyamin wujji, o nanngaama. Annabi Yaquuba ko jaabi, "Bal sawwalat lakum anfusukum amra." Annabi Yaquuba gonɗinaali ɓe. Ɓay hari o hewtino ko ɓe aranu. Ɗum non holli wondema si goɗɗo hino mari maandeeji bonki e muɗum, haray si goɗɗo sikkii mo ko boni, haray on sikkuɗo mo on ko boni ɗon de haray o alaa junuubi haray. Ko fii ɗum ɓe innata wondema si goɗɗo hino feññini bone, wano e misal goɗɗo haray o waɗay jina hara o suuɗa, haray wowlugol ɓaawo makko wondema ko o jinoowo haray wonaa ño'ugol mo haray. Haray ko wonta ño'ugol mo ko so tawi hawri mo waɗde ko boni kono hara himo suuɗi hara o faalaaka yo feññine. Ɗum non haray mo wowli ɓaawo makko haray ño'ii mo haray, haray mo mari junuubu. Amma boneeji ko feññini kon hara o suuɗaaɗi, ɗin non ɗe mo wowli ɗi ɓaawo makko haray wonaa ño'ugol mo haray. So on tigi fiimay hara suuɗataa hay gooto hino fiimude, haray wowlugol ɓaawo makko kaari ko fiimoowo haray wonaa ño'ugol mo, ɗum non haray harma. So on tigi waɗay jina, hara on tigi suuɗa, on tigi no feññini fii muɗum, haray wowlugol ɓaawo makko wondema ko waɗay ɗo ɗum haray wonaa ño'ugol mo. Kala bone ko on tigi waɗata hara on tigi suuɗa bone on, on tigi hersiɗa e bone on, haray wowlugol ɗum ɗon e ɓaawo makko haray wonaa ño'ugol mo. Haray ko woni ño'ugol mo ko wowlugol aybeeji ɗi o faalaa ɗin yo surre, ɗi o faalaa ɗin wata feeñu. Ɗin ɗon haray wowlugol ɓaawo makko, hay so tawi woni ko goonga, haray ko ñowgol mo, haray wowluɗo ɗon no mari junuubu. Amma ko feññini kon, haray ɗum ɗon de, haray junuubu alaa. Haray kadi kala kadi ko woni hara on tigi no mari maande muɗum, on tigi sikkiraama fii muɗum, ɗum ɗon de kadi haray junuubu alaa e muɗum. Ɓen yiɗo e Annabi Yaquuba, o sikki e geɗalɓe makko ɓen ko boni, harale wonaa non wonirno, kono ɓe alaa junuubu. Ɓay hari ɓe heɓi siga muɗum e ko ardi. Ɓe waɗiino haa Annabi Yaquuba hutike ɓe. Hannde kadi, si Annabi Yaquuba hutitike ɓe kadi kesum, ɗum ɗon de haray Annabi Yaquuba alaa junuubu e muɗum haray. Haray eɗen faama kadi, ɗo qissa ɗo de, wondema haray on tigi hino duwa rentagol sababuuji bone. Ɗum ɗon de haray jeyaaka innugol hoolora Allaahu. Ɓay Annabi Yaquuba hino anndi geɗalɓe makko ɓen, ɓe fow hiɓe mari darnde labaande. O waajino ɓe, o wasiyii ɓe wondema wota ɓe naatir dambugal gootal, yo ɓe senndito. Ɗum ɗon haray waɗay hara yimɓe ɓe wattanaali hilla fii maɓɓe haa feƴƴiti. Haray ɗum ɗon de ko jeyaa ɗum e ko waawata ɓe dandugol darɗe kaanuɗe, maa kala boneeji ko yimɓe waawata ɓe waɗugol. Haray ɗum ɗon hino holli wondema hara sababuuji ɗin, ɗum ɗon kadi ko jeyaa ɗum e koddoruweeji Allah. Haray on tigi no duwa rentagol ɗi, fanna ma on tigi hino anndi fii majji haray. Hara hiɗen faama kadi o qissa ɗo de, wondema hino dagoo haray gollitirgol pehe fii hewtugol e piiji kon tigi faalaa. So tawi hawri on tigi faandaaki jattugol goɗɗo haqqe e makko. Amma nun, so tawi hawri on tigi no waɗde pehe fii jattugol goɗɗo haqqe e makko, ɗum ɗon haray hino harmi. Mais so tawi hawri pehe kon tigi woni e waɗde kon, so tawi hawri suuɗugol hino e muɗum, so tawi hawri ɗum ɗon de yottotaako e jattugol goɗɗo haqqe e makko, ɗum ɗon de haray hino dagi haray. Ɓe en yii ɗo de Annabi Yuusuf ko honno ɓe gerdi, ɓe suuɗi sariyaare nden ka dongal miñan maɓɓe, ɓe yaltini sariyaare nden ka dongal miñan maɓɓe, fii sikkingol wondema miñan maɓɓe ɓe wujjuno. Ɓay ɗum ɗon de hari yottinta e jattugol haqqe hay gooto, ɗum ɗon woni haray ko huunde dagiinde haray. Haray eɗen faama ɗum ɗon kadi enen kadi, haray eɗen waawi rewrugol siga ɗin ƴewreeji ɗon de, fanna ma wonaali sabu haa jattugol goɗɗo haqqe on tigi. Haray hiɗen jeyaa kadi, ino jeyaa kadi ko faameten o qissa ɗo de, wondema en duwaaka seyditanagol ko en anndaa fii muɗum. Ɓay en yii haray ko ɗum ɓe jaabinoo, "Wa ma shahidna illa bima alimna." Haray men seeditaaki ko wonaa ko men anndi kon. Ko ɗum ɓe arnoo ɓe yewti baaben maɓɓe fii Bunyamin. Hara enen kadi ɗen duwa rentagol kala ko woni en anndaa fii muɗum tigiri, hara en seeditaaki fii muɗum. Seeditoɗen embere ko annduɗen kon, hara en feƴƴaali ɗon de. Haray hino jeyaa kadi ko faameten e o qissa ɗo de, wondema hino dagoo nde on tigi wullitoo e Allaahu, so tawi hawri on tigi heɓii sattendeeji. Haray ko honɗum woni on tigi muññaaki, ko so tawi hawri on tigi wullitike e yimɓe ɓen. Amma si ko Allaahu on tigi wulliti, ɗum ɗon de haray luutondiraa e muñal. Ɗum ɗon haray ko jeyaa ɗum e wallitorgol hoore muñal ngal. Ko fii ɗum Annabi Yaquuba ɓe maakani, "Innama asku bathi wa huzni ila Allahi." Haray ko e Allaahu mi woni e wullitagol sunnu an on, wonaa e goɗɗo goo. Ɗum ɗon de haray riiwataa wondude on tigi hino woni muññiiɗo. Amma non si on tigi yaltay fillitanoo jamaa on hara hino wullude alhaali mum on, ɗum ɗon de haray ko anngal muñal non haray. Mais so tawi hawri ko Allah on tigi fowti, tori Allah, on tigi fewti, tori Allah, yo Allahu ittan on tigi satteende nden, ɗum ɗon de haray jeyaaka e anngal muññagol haray. Haray hiɗen faama kadi e o qissa ɗo de, wondema hino daganoo goɗɗo nde wowlata alhaali makko on, so tawi hawri alhaali makko on ko goonga, hara ɗum ɗon nde waaway mo udditangol haqqeeji, droitji. Ɓe Annabi Yuusuf, ɓay ɓe ari fii Annabi Yuusuf yo waawu ɓe etangol, ɓe yeetino Annabi Yuusuf wondema hara ɓeynguure maɓɓe nden fof ɗo ɗe hino mari heege e soja moƴƴa. Ɗum ɗon nde haray wonaa wirtugol hoore muɗum, ko fii yewtugol hoore muɗum e alhaali mum goongaajo on, no heɓira haqqeeji hannduɗi e alhaali mum on. Ɗum ɗon nde haray kadi koko Lislaamu dagini, haray eɗen waawi faamugol ɗum ɗo kadi o qissa ɗo ɗe. Haray eɗen faama kadi o qissa ɗo ɗe wondema hino haanani kala mo Allaahu neemini ɓaawo satteende, haray nde o qirtanno Alla neema makko on hoore makko, hara o seeraali himo yetta Alla alhaali makko arano on. Ko fii ɗum Annabi Yuusuf ɓe maakani, "Qad manna Allahu alayna, innahu man yattaqi wa yasbir, fa inna Allaha la yudi'u ajra al muhsinin." Haray ɗum ɗon kadi hino jeyaa ko faameten e o qissa ɗo ɗe. Haray hino woodi nafooreeji ɗuuɗuɗi e o qissa ɗo ɗe, fii tan on wata juutu haa haray eɗen waawi yonnitorgol ɗi ɗo ɗe. Haray, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, Ustaz, wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Haray on weltanaama, on du'anaama batte yewtere nden. Torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah yoɓu on ko ɓuri moƴƴude, waɗa njoddi ndin. Amiin, ya Rabbi. Yo Allah waɗa on ko manda kam o ñande woni jawdi e ɓiɗɗo nafata. Amiin, ya Rabbi. Jaaraama, min weltike fota non. Naam, jooni haray mi anndaa so ɗon mari ɗon tan fii lande ɗen, ndaaren fii ɗum ɗon. Haray ko honno ko neene gootooɓe goo woni ko lanndii ɗo, wondema wo so tawi hara du'iiɗo joɗɗini sonnaajo e edda, woni ɗon non haa hara sonnaajo no ka edda du'iiɗo on feƴƴina e nder ɗum. Jooni wo ko honno sonnaajo on duwaa gerdude ɗon, o heynoto kaa ko edda on timmata, ko ɗum ɗon lanndii. Ɗum haray si woni haa edda on fuɗɗike, haray ɗum nde haray ko edda on continuata haray. Naam. Haray ko edda on continuata, o ti heynotaako. Haray on tigi heynotaako, haray ko edda. Na, ɗum on hito ngon no ɗumannaade. Haray ko edda on, haray ko on haray. Ok, awa ga, c'est un problème, inchallah. Jooni haray lan udditande woɓɓe ɗo, ndaara. Inchallah. Naam, assalamu aleykum. Ɓe numéro mum sakkitori ko 7764. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. On njaaraama de. On njaaraama, na laaton, eɗon e jam? Jam tun, yettude Allah. Famiiji ɗin fof no e jam? Fof ɓe jam, alhamdulillah. Ustaas no jenti on ɗo. Awa, Ustaas, on njaaraama. Ay, on njaaraama, no hay kiɗɗum. Yettude Allah. Ɓeynguure fof no e jam? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Awa. Awa, awa, haray min miɗo mari ɗo lande ɗiɗi, si tawi on permetti lan. Naam, jooni haray hiɗon waawi addugol e ndaaren, so tawi hawri en gayni, ma ɗum feƴƴinen e ɓurɓe en ganndal, inchallah. Ok. Landal aranal ngal, mi faala anndude, à part ko ko sifiɗon ɗo fii Annabi Yuusuf, ko ɗum ɗo kadi fayda waajiiɓe buy sifi, mi faala anndude, à part ɗum ɗo, ko honɗum ɓe waɗi quelque chose de, ko honɗum ɓe waɗi ka ngurdam maɓɓe quelque chose de signifiant ko annabaaɓe luttuɓe ɓen waɗunoo kon. Exemple, annabaaɓe ɓen fof ɗo gerdii e keeferɓe ɓen, gerdii e convaincugol jamaa on Alla ko gooto, gerdii fii no sanamuuji ɗin accitiree, no rewiren Alla gooto. Jooni non, à part o vie personnelle Annabi Yuusuf ɗo, est-ce que no woodi toon ka nder Suuratul Yuusuf ko waawata men sifanaade des points saillants ko ɓe waɗi, hara na o vie maɓɓe ɗo, ko ɓe ukkaaka ɗuma, haa ɓe ƴawi, ɓe soka, ɗi piiji ko explique ɗo ɗo fof, est-ce que no woodi toon nokku goo ka ɓe sifini, par exemple, ka ɓe promotata fii diina kan, ɓen na Alla yo rewe ko gooto, ɗin piiji en? Mi anndaa so tawi hawri ɗon nande lam, min mi alaa e nande jooni. Assalamu aleykum. Naam, assalamu aleykum, Ustaz. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Yaafee de, hari men sikkude ɓay téléphone ɗum annaaki, haray, hari men inni yimɓe ɓen jooni en hattu ɗo. Jooni haray ɗon waawi jaabaade ngal ɗo lanndal fuɗɗaangal ɗo. Laawol kisal ko laawol peewal. Ok. Haray ko ɓe lanndinoo kon ko so tawi hawri hino ka suuratu ton de haray ka Annabi Yusuf woni e yewtugol fii diina kan hara ɓe waajaade. Haray siga ɗum ɗon hino woodi ton de. Haray si en ƴetti ka ɓe wonno ɗon de waajagol ɓe sukaaɓe, ɓe ɓe wonduno ka kaso. Haray ɓen ɗon de ɓay ɓe ari ɓe tawi Annabi Yusuf, ɓe ɗaɓɓiri Annabi Yusuf yo firan ɓe koyɗol maɓɓe ngol. Annabi Yusuf yii wondema ɓe waɗi e maɓɓe jikke moƴƴe. Ɓe inni, "Inna naraka minal muhsinin." On tuma Annabi Yusuf ndaari, tawi haray ɗum ɗo de ko opportunité moƴƴa fii yewtugol ɓe fii diina kan. On tuma o fuɗɗi ɓe waajagol. O fuɗɗi ɓe taw anndingol ko honɗum waɗi haa o hewti darja ka o hewti ɗon ɗe. O inni wondema, "Inni taraktu millata qawmin la yu'minuna billah wa hum bil akhirati hum kafirun." Ko waɗi haa mi hewti o darja o mo mi woni e mum ɗe, ko tawde mi acci diina ɓe yimɓe ɓe gonɗina Allah, wonɓe hiɓe yeddi laakhara. "Wattaba'tu millata aba'i Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub." Mi jokki diina baabiraaɓe am ɓen, Ibrahima e Ishaqa e Yaquba. "Ma kana lana an nushrika billahi min shay, dhalika min fadlillahi alayna wa ala nnas, walakinna akthara nnasi la yashkurun." Ɓe inni, mi jokki diina baabiraaɓe am ɓen, Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub, haananaa min nde min sirkanta goɗɗum wondude e Allah. Ɗum noon de haray ko jeyaa ɗum e ɓural Allah hoore amen e hoore yimɓe ɓen, kono ko ɓuri ɗuuɗude yimɓe ɓen haray ɓe yettirtaa ɗum noon de Allah. On tuma ɓay ɓe gayni yewtirgol ɓe alhaali maɓɓe on, ɓe fuɗɗori kadi yewtugol ɓe jooni, hara ko addangol ɓe kadi dalillaaji e konnguɗi ɗin haray. Ɗum noon de haray hino holli wondema hari hiɓe waajaade kala occasion ko ɓe heɓi, haray yewta yimɓe ɓen fii diina kan. Eɗen anndi kadi, si en ndaari kadi ka suuratu Ghaafiri kadi, ɗon kadi Allahu hino yewti fii maɓɓe. O aadenjo gonɗinooɗo yimɓe Firawna ɓen, mo yewti fii Annabi Yusuf, mo inni, "Wa laqad ja'akum Yusufu min qablu bil bayyinat, fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bihi hatta idha halaka, qultum lan yab'atha Allahu min ba'dihi rasula." Hari ado Annabi Muusa, hari Annabi Yusuf kan kadi o addani on dalillaaji feeñuɗi fii hollugol on diina feewuka kan. Kono on seeraali hiɗon e sikke hoore ko o addani on kon haa o feƴƴini. On tuma innuɗon hannde kadi Allahu nulataa annabaajo ɓawto makko. Ɗum ɗon hino holli haray wondema Annabi Yusuf, ɓe annabaaɓe luttuɓe kamɓe kadi, hari ɓe daranino fii ɓannginangol yimɓe diina kan, hollugol ɓe ko honno woni laawol feewungol ngol, rentina ɓe e kala goopi, e kala laawi yottinɗi ɓe e halkaare. Mi cikku ko ɗum ɗon wonno question arano maɓɓe on haray. Kono ɗiɗaɓo on haray mi waawaali mo heɗagol. Naam, haray ko ɗum ɗon ɓe wonno ko ɓe lanndi. Ah, d'accord. Sikkara ɓe confondi hara wonani annabaaɓe ma nelaaɓe ɓen. No gasa hara ko ɗon ɓe confondi, ɓay haray ɓee ɗo ko annabaaɓe, ɓee ɗa ko nelaaɓe, hara ɓe defte jippinaa e dow mum. Mi anndaa kono ɓe yalti noon ka ligne ga, kono mi arisirani ɓe ɗo. No, he Annabi Yusuf kamɓe kadi ko ɓe nulaaɓe. Ah, naam, awa, haray ko ɗum ɗon ɓe ko fii ɗum ka Ghaafiri ɗaa de, ɓe inni, "Lan yab'atha Allahu min ba'dihi rasula." Naam. Ko tawde hari kamɓe kadi ko ɓe nulaaɓe hari. Naam. Jooni mi ɗumanoto si ɓe addanoy lan ɗum on, mi naɓanay ɓe réponse o, inchallah. Inchallah, inchallah, on muyi. Jooni haray min acci toon footo ɗon onon kadi Oustaz en, haray on jaaraama vraiment, barka buy, Allah yoɓu on ko ɓuri. Ok, a barka buy, haray Allah yoɓu on ko ɓuri moƴƴude, haray Allah yoɓu on ko darani ɗon diina kan. Amina, amina ya rabbi. Waɗa barke e zuriyaaji mum ɗin. Amina. Reena on kala fitina wonno ka aduna ɗo, ɗe danda on haray kadi musiba laakhara. Amina ya ilahi. Amina. Onon kadi on jaaraama, aɗa men salmini ɓe ngure mon ɗen fof toon. Awa, inchallah. Assalamu aleykum. A barka buy. On jaaraama. Aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na musidɓe julɓe tedduɓe, haray nane hari men inni on en waynitike, kono haray ɓay Oustaz en naatiti, tawi ɓe jaabi to ngal ɗo landal taho. Après noon si waawen ɗon no seedude kadi ɗo, haray fof mum kadi ko ɓeydagol weltanagol on fota ko wona seeɗa. Toriki Allah yo Allah weltano en fof meɗen. Yo Allah hawtindira en fof ka Jannatul Firdawsil A'la. Haray en yontere hannde kadi, si tawi jon yontere hannde jaɓi, haray karamokooɓe men ɓen ɓe weltanaama fota kamɓe kadi. Yo Allah subhanahu wa ta'ala on weltano ɓe. Haray assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yo Allah hokku en waalugol e jam. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.